Voilà, assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe. Ɗo to gonɗen hannde ñalawma won yaaray le 12 décembre 2022. Eɗen ngari e dow inde fedde goomu yeeso e gardugol Hadja Djinda Déme arde wadde visite éco musée galle fulɓe mbaɗaɗo ɗo e Agname Koɗo. Voilà, noon ko visite officielle du groupe éco musée woni goomu yeeso. Donc wadde ni ɗo gollen jarata gati ɗo gollen jarata ɗum ko délégation no mbirɗen ni goomu yeeso gardugol sohna Hadja Djinda Déme, la trésorière madame Ly, sohna Zoyra Ly e kaw Samba Sognane e ceerno Mamoudou e kamɓe garno ɗo wadde visite galle éco musée fulɓe mbaɗaɗo ɗo e Agname Koɗo. ɗo golle jarata machallah, wonno Bowal wonti galleji, wonti kuɓeji, wonti foof. En jettiri ɗum Allah kadi, en jettiri ɗum l'honorable député monsieur Farba Ngom e kanko e le président Macky Sall momin mbiyata à l'avant eyyi puisque ɗeɗo golle foof guila jañano ko galle mabɓe e darde mabɓe ƴante goomu yeeso tagui ha ɗum ɗo yarini hen. Noon dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni eto mbawi wonirde foof ɗo gallo yarata machallah machallah machallah. En beltanima ɗum kadi Agname wuuro meɗen Goɗo hokkuɓe on oɗo terrain o ha dendagal rewintoɓe e yahoɓe kala ko faate galle Temtal Pulago o kala o ko musidɗo mon Amadou Keita kañumen jeeya e fedde he. Assalamu aleykum. Voilà, merci, on jarama.